mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safri ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Jibril kam garangal arta e galle heɗo ɗum hoko pamɗa hen min de pamen tan ko cersere mum woni e galle ɗo ha ko heddi ko noon so tawi o sirde jalin hatta wara galle ɗum ka wona haydara mata wol an jeeruɗa ɗum joni an mata kam o miijaki min kam e yiyandam kam sikka noon juulata sabu yata jam kono mbeɗe sikki kay jali kam wonta ruttade e galle makko so miijam funtani jali o sikkani so rutta e galle makko an mi yi han joni no mbaɗɗa e Jibril ni mbaɗɗa e Jibril ni moƴƴani e Jibril moƴƴani e ma surtout ma noon an mawɗo o ɓiye hunde kala ko wawi wadde ma yewtidde muɗum pamonira e muɗum kono wona nanga hoore ma ewo so tawi e nangi hoore ma en fayata moƴƴi ɗum ɗo cikkuɗa ɗum no mbajirɗa ni ko noon waɗirte ene moƴƴi an wadde ndekete wonko ƴewtintoɗa e galle he ndekete min an aɗa wona e jumba aɗa andi holko jinmi ko malla kam ballamma malla kam e aafiya mbimami ay Jibril no mbadumi mum fof ko an min somi darima ɗo mboɗo haaɓe moƴƴere Jibril an a dari aɗa bonna an mbiyata ko hannde kalta haala Jibril an a meeɗa ƴettu responsabilité ma faade e Jibril
gila no woni cukalel noon a meeɗa nannude ɗum e gueɗe ma mbere ko hannde ɗo weli ɗo joni minne mi noon jeli si tawi hakkille mum woni e ruccade tan kaɗen ɗum ala hani miki jinmi gaccida jele e hakkille mum so yiɗi ruttade o rutto dewgal makko kanko andi ko woni toon so yiɗa ruttade kadi hay gooto forsata ɗum yo ruttu so tawi kadi hakkille mum woni koye yaltude hen ha gas o jooɗo ɗo ɗum hay gooto haɗata ɗum e ɓurno moƴƴude kam ko goppida ɗum e hakkille mum par ce que kañum andi ko woni toon par ce que ko enen ƴettuno décision adana rokkirde ɗum o yeehi toon o waɗani toon ko boni ɓe belsinima ha o arti ɗo kono horaki taw gille makko no keddi ɗum no waɗa seyɗani ala natta kono fo wawi wa fof julɗo kam wonko hulata Allah rento ɗum woni tagde guddol dewgal neɗɗon jogo probléme kono taw gille mum gasani ɗum kadi enen jignaɓe ɗo fof paamen ɗum nder ɓuran noon goppita jal e miijo mum e raɓɓere haala gellajo ko gandumi tan kam komi ɓuranima gandal ñande o kikiɗe nde jaami jale nde seera mbiɗa adda bagasuji muɗum ɗi aduna eggeɗi laakara koɗe min hami dawa mi maaya hami aflo ñaama mum min woni mo yejjitta ɗum ha abada ha dabban dayma ɗum mi wawa yejjidde ɗum sabu ina muusi mbere ko hannde a meeɗa toppitade a meeɗa andude Djibril gueɗe muɗum min darotono hen mboɗo maaya hen hannde ha wayno wayni rutto ene waɗami ni en nen daroɗa hannde aɗa haala an wonko jiyata e galle he an kay wonɗo ha yiyata nana ha Djibril mbimi ko ya wallam mi wallatama de ko ɗum tan mi wallatama Djibril so wayno wayni ko min o waɗi ɗum noon no wano ni ko min waɗimo noon min nehimo min o jangguinimo mbaɗanɗam ko mbaɗɗam mo jangguinimo an yoɓnimo jang ko mbaɗɗa e makko ha heewi ko mbaɗɗa e makko joni ko ɗum o salti neɗɗo ay mawɗo so tawama aynoyta neɗɗo won ko mbaɗɗa neɗɗo noon so tawi waɗi erreur oto wiye sa waɗi erreur jaɓata waɗi erreur mi jogorani jabde mi waɗi erreur saabu mi waɗani erreur ɗo kala erreur gonɗo ɗo mbimi ko an galle o kala no wawi waade ko an saabu ko an woni mo ɗaccanimi mbaɗmi ko poti mi wadde Djibril gila no woni cukalel a meeɗa ƴewde ɗum a meeɗa darde ɗum a meeɗa nannude e gueɗe ma mbeɗa ko hannde mbimi mbeɗa ko hannde mbimi gomi koye haalandema seeɗa min mi waɗe makko ko pommi wadde makko ko a faami juuɗe ɗin noon coɗidi tan laaɓa a waɗirat banggue mi waɗirat banggue min banggomo mi waɗi sa yi o wayno wayni o wayno wano ni ko min o waɗi noon no wayi hannde ni ko an waɗimo noon kono fulɓe mbi ha jettodirta so yimɓe kaɓi kadi jaradirta wadde noon julɗo kam hulata Allah jaɓa hoddira Allah dewgal kadi isiraɓe de puusat tan kono wona kamɓe nawa dewgal wona kamɓe mbaɗata wona kamɓe guittat min jiɗmi mbatta hen hakkille min de men ma wee kadi aɗa andi ko woni guiɗum a rewi hen mi rewi hen goɗɗo rewi hen wadde yiɗodira yimɓe janata hen seesi yewtite ɓiima min de min woni baba makko kono kala décision mbo ƴetti emin hen gondi so ƴetti décision ruttitade galle to wallahi min jaada hen o ƴetti ka décision o harmani dewgal ngal o parema kadi min jaada hen sabu neɗɗo wonko jeeyi e hoore mo woppitte hen sundu jali ko bandi walla ko neɗɗo bonɗo eɗen mbawi en goppitan kono jali ko neɗɗo pewɗo tawa par ce que debbo ne heewi jikkuji ko holliri ko tawa wadde noon ko woni rôle ma
ko ƴeewde hakkille muɗum fayi fof so no fayi nano payen nano so fayi ñaam payen ñaam a tant que ko yahata ko en dagi diine men en ɗum jaɓi kono kadi aada men en ɗum jaɓi min de ko ɗum woni hen haaram malaaɗo Dellajo mi nani haala ma kono jinmi ko paama ganda ɓiɓɓe fuɗi koye heññerde nde tawno noon kala ko woni e ɓernde ɗum woni ko neɗɗata e yeeso te ɓiɓɓe mi woɗɗo e ɓernde Allah de ɓuri mawɗo ɓuri tinu kono neɗɗo tooñata Allah haa para jooɗo yaafno Allah Allah yaafo ɗum saka enen bani Adama tagaɓe moƴƴi eɗen jaafondira eɗen jejjito ko yawti ndaaren karat faami so yiɗi yo gurdam ma wel mi nani haala ma yo Allah waɗan en ko ɓuri e men ko amin aɗa holko jinmi ko ay onon wonɓe ɗo e galle heeɓe onon fof noon mbiyata guila dow hoore ma an suba fof mo pinɗa julɗa aɗa foti yettude Allah jetta kam koko jettiranma jettirta kam koko mbaɗan tumi on ko saabu so wonano min hannde wonani ɗum ɗo haalte holko mbaɗanɗa min ko Allah waɗnani min holko mi waɗnanimo an aɗa andi an somi ɗaccidinoma e hoore ma an aɗa andi min no mbaɗa fof hannde ko min somi ɗaccidinoma e hoore ma han tawno aɗa joguiɗa potel ma aɗa yelo an ko duwaw ma walla ko jawdi ma walla ko feere ma fof ko kalɗa ɗo ko fof te aɗa andi holko jinmi haalande ƴeew ay haala ka juuta raɓɓi tawɗa kam ko mboɗo jooɗi jondam mboɗo deeƴi mboɗo wone afiya mi wiyanima laadare ko an tawimi ɗo mboɗo jooɗi aɗan ko jinmi dokka kam jaam dokka kam afiya ko ɗum mbimami anani min noon no mbami ni so tawi tan welanima mbimi kiisa sans morveux sans mouche moƴƴi no gurɗami ay no mbami ni so welanima ko an andi anani d'accord yes. Wow. Wah, wona Jalika. Jalika. Pardon. Fat. Jalika, ayani man mbeɗa nodduma jabata kon. Joni simmayi noon Jibril. Jalika. Mata yewnanim. Ƴeew min te noon mbaymi yewnudem hakkundam e Allah hay goto anda ko nandemi Jalika ayiyani min mi yenuwa min nimsit ko yewtu ko fof sina hande wonno ɗum fof wattani min noon Jalika mi tekkinimde ñande no gardim galle ma mbeɗa yaha hay duusanim Jalika ana yawani yejjide rew ko hakkundam e ma to dewdiɗen ɗo min e ma hay ko mbaddiɗen ko mais wondu mbaddat Jalika mon mbayɗa ni Jibril an a fadanno min mi duysuma Jibril an est ce que ka neɗɗo an turkinɗa kam nderu galle ma yeeso neno ma yeeso lembal ma yimɓe fof heɓe jiya mbiya hande an a tawoy kam gallam mbiya min mi immo mi duysuma comme si de rien n'était ɗum mi wawa ɗum te min mi waɗata ɗum Jibril hana an anda min mi wona hypocrite comme an d'accord anani kam d'accord jeli ka yurmomi andu ngomi ɗo komi nimsiɗo kala ko mbaɗanomi min ɓanda kom kanga noon ɓanda ko heɓno kam min mbaɗannomi ko fof min ronku famde sah jeli ka par ce que ana waɗani mérité ɗum ɗon e jeli ka won ñamɗa kam goɗɗum ɓe fonno yebde goɗɗum ko wona mbaɗannomam ko nimsiti fof te jiɗum tan mbaɗa essayé yejjide ko yewti ko a faami yewti ko yewti te mbiɗa andi hande sa arti e juuɗam jeli ka a wonta yiide ko musuma e yam billahi te metta hiññude hay goto hakkundam e ma Jibril wallahi an sin ɗo darima hande mbeɗa laydoma ta julɗo gonmi juulo ɗum te ay so wonano ɗum a yiyata sakka nderam saka meɗɗo daro min neɗɗo hande ko jinmi Jibril yakam wonko tout tranquille
ayi min page o gonnoɗo hakkundema minama livre o hembo livre o hoore hembo ƴettumi cumtumi mo anani kam merde wayi Jalika yow o jari tuuban dem juule jour koyɗe ma mi pari tout pour jaɓɗami jibril min jiɗɗa fosno nder yimɓe he hande ko jinmi ya andu jibril ay ko mbaɗata ko ni hen hande hanki ponɗa ɗum waɗ ɗum safa ndiga kono hande sa ɗum waɗi ndiga mi yiyata hen saka mbatta ko ay minama hanki wonno hande noon ɗum gasi te janggo o mum jiyanmi kam min pour avenir am jiyanmi mais wona an jibril jinmi ko yakam hukko tout tranquille ngir allah merde jibril so tawi won come back me min mi ronki famde halanam come back mami si j'étais offensé si j'étais dérangé halanam come back mami an halanam come back man halanam come back man halanam come back mami halanam come back man halanam come back man halanam come back mami bab waɗi mbinoɗa ko yo kay jiito e gal Jalika en yiniri e mabɓe waɗi ko weɗum baba kono baba ñanende musintoro par ce que mbeɗa andi nena makko ha joni ko tikkini mi beltaki am hay seeɗa a tawi ɗon bam makko mi tawanimi ɗo mais gotem nde mi fottemake e damal he ala ko wima haydara kam fof on joggaɗe yayiraɗo kam ha joni e nder haal mum anda koko tikkinimi guila ceergal ngal ha e garal mabɓe o ñande en mi tawirni suudu mabɓe Leyla minen fof minen gon toon affaire o en muusi hay wona seeɗa ni vraiment ɓe beltaki en hay seeɗa kala ko ligginom dal hakkunde e Jalika mi wayno boni ha boni sah wallahi alin seedi mi anda fof noon mbaɗi baba am ɗum fewde ɗum pour hunde ko boni instant o ɗoyde ko a yeehi toon gotum a yiyani a heɓani no jirunoɗani no jiɗirɗani kono noon ɗum ko tikkere tan kono taala tan a yeehi toon tooke ɗe ustima sa ruttitima toon maayi goɗɗum ka yiyama aɗa andi sa yiɓe mettininima mette ɗe ko ɗo immi koosi toon ko ɗum saabi ɓe mettinanma kadi ala ko saabi mettere nde so wona enen ɗum noon en jaɓat ko enen tooñi mino mbiɗa wawi haaldude maɓɓe hayso ko téléphone Aisha Oui. min noddunoma affaire Jibril hande koye programme mum kadi wona Jibril noon felti noon hokkude action ngaji makko kala ko ligginoɗo yo naw minne mi hette guilam noon tan mbawmi wadde te kadi woto hul noon affaire ɗum ɗon yo hakkille ma deeƴ ɗum ko probléme hakkude am e Jibril sa yimi addimi ɗo pour mbaɗen affaire nde pewnen ɗum no hanniri e toppitɗen ɗum anani ɗon caɗele ngala ɗon t'inquiète surtout pas. Ok, mi nanima mais Amir an e Jibril to ndewi ɗon no fof gila sukaɓe ha joni on sikki debbo no jari ɗum
debbo jeri ɗum hol goɗɗum ka anda hen ni hakkunde Jibril ko donc ce sont des détails an sa ari a turoto kalda needi min somi ari mi ƴettoto hanki aawa wona hande ko aawa hanki ko ɗum soñete hande ɗum oto jogo hen ɓerɗe ɗiɗi e te aɗa andi ko jinmi peeje ma e peccorde ma hawa natta e jungo ma jamne ñoñ te mbeɗa haalanma so artiɗo nangumo nangal ngal poɗɗa nangude joom suudu ma oɗo gonɗo ɗo nangu ɗum nangal mo poɗɗa nangude joom suudu ma dowɗo aɗa dawa aɗa jofta aɗa tawta ɗo jam haala maɓɓe ko foti ko ɗum jinmami haalana inga mbeɗa andi ma wat kala ko mbawi bulo arde galle he ko noon baba jiimi ko yaral Jalika weɓata de Jalika o jiimi o miijata tout taw joni waɗi il faut mi jagga hen andi par ce que jiimi ko he galle he sikkan taw garal Jalika ɗo e galle ma weeɓa par ce que wonke mi jaggi faami kono ma waɗen ko mbawi baba ɗum ɓuri weebdemi e yarde kaas ndiyam yawtina e guddulam baba ko an donkirnomi dow ɗo donkirnomi jabtoɗa mbaɗanɗami ko jinmi ko min soɓe darima hen ko ñalawma goto wonata aɗa andi ko cabbimi ɗe seeɗa jumpude e haalande maɓɓe mbeɗa fadi keɗe eɓe kaalata en tout cas moi haajam ala hen hakkunde ma e Jibril c'est juste ko mission addi kam ɗo an kala ko jidda ko ɗum mbaɗanmi kala ko mbiɗa ko ɗum mbaɗanmi tinno oto jam fo ko ɗum tan kulmi hen Aïcha nani kala ay ɗon yo hakkille dey je ne te dayerai plus jamais wattam tawi plus jamais par ce que sa yimi addimi ɗo kam miñam jimmi ko ɓaddaɗami ɗo har nde ko hakkundami Jibril kadi ɓeyduɗa kadi wallude kam rien de plus jamais je ne te trahirai plus jamais ɗum tan mbiyatmami anani en tout cas min mbeɗa heddi caggal Allah e caggal ma kala ko mbiɗa kam ko ɗum mbaɗanmi nani kala merci weltimi fewi ok merci waɗa ɗum tan inchallah baba min jeemde hay Jalika duusani min ɗum ɓuri musde babiraɗo ne wonko haalni mais wona woni koye ɓernde fof o haali mbeɗa ɗum ko ƴewata mon onon ne kon erreur fof min tan e yaya mbaɗɗum an waɗani de ko yayma o waɗi ɗum o min erreur mbaɗimo mbe wawno was serde quoi nice ceerim ko ɗum addi ɗiɗo probléme aji fof Jibril pourtant baba mi foftinma mi andi to tolniɗa e makko komi andano e makko nde woni ɗo nde wona mi noddanama tinno muñ o waɗi ni o waɗi ni hande a ñamata a yarata mbeɗa andi hande hakkille ma to wone makko mbeɗa andi hande yidde ma to wone makko so naati hande jungo ma ngo jaggiramo juuɗe sappo mami daro mi dato ha nde o natti jungo ma ɗum ko mi wimami capata wi feggeyni bana debbo neɗɗo makko o ari ɗo hanki haali goram ko yurmini bawa mi sellani ko waɗno koma min wayno hande ko bajjo ni yurmini no feewi rokki min ɗo kalis noon ɗum fof noon minen min bangam ɗum wona to am haydara min woni am hunde tan ko yo deggal ngal yawtu
ɗum tan woni am hunde weddi ko fof ko kecceɗa eyi ɗum tan pour wonde ni an kam ka kilif comme sen are galle ma yiilo ɓi debbo nafat tan taw dewal ko yewta hakkude maɓɓe eɗen jiɗde ɗum kam jamnet ɗum kono rokkum temps tan jomum yii arti rokka ɗum temps seeɗa tan après wonko haali noon o wi so arani e yontere nde ɗo tawata ñalawma goto taw ala ɗum moƴƴi wonko haali moƴƴi jonta min probléme am kaali parfait jiida e yayam Jalika walla boom Jalika jiwda e men inchallahu taala woppu junggam esi waɗi ɗum